Hey lenyon ballen yaro so why. Hey lenyon jingenene hey ko yemeden. Yaro ko tadi do, tekat ko tadi do. Yo Allah wallu men wabene yaren foni. Hey lenyon ballen yaro so why. Hey lenyon jingenene hey ko yemeden. Yaro ko tadi do, tekat ko tadi do. Yo Allah wallu men wabene trujen foni. Digi aka nandite.
kanko jara a holliri fulagu a holliri kadi ko fulagu ma e ɓernde ma wadde yo yaadu yo yaadu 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 téléphone wayi fulagu ne weyi fulagu ne weyi Umarmo anati sinti buma anati yaraso sinti buma jonko umarmo taadi jammo fododen dilay don maya umarmo e kala bara ma sinti gorna na min belti man fewi ko wal taratan sunungu tawi ha hodo fudi leydi morsi bari di jarti garoji ene dabare dole ko me man le pulle da dallaade pulle janniyaade chato kalle finji bumarnaade ay sarindala minen emindala wow basa le e yarani marmo yarani ok merci bandiraɓe sinti bumarnaɓe ko adi fof on beltanama kadi wona hay seeɗa mate wona hay seeɗa jafoɗen yara so wimen yon ɗaccanmo hakke gila holton gila e ndemmiri jooɗiɗi gila 8 heures subaka no penno oreji oreyani oɗon jogimine e nangue onon yimɓeɓe yon ɗaccanmo hakke gila e pennoɓe dewde haaɓe kala woni kala wona woppi haaju mum e hande mum ene poti yara so ha yetto o yimon to banggue tardement ko tardement mo ganduɗa ko Allah waɗi ɗum min gummi ko te e katote ɓe mbaɗi fof kamɓene min gummi taw ko tawɓe ɗi ñawlude seeɗa kono ittata yettere Allah caggal min tawima ndo e jaɓɓugol mum min tawima ndo e yedde mon min tawima ndo e pulago mum nde tawno ɓe mbi so yeeɗi hay pullo so moƴƴi hay pullo so rimdi hay pullo kono so boni wona pullo bandiraɓe mbaɗa kala mon dow on calminamon jofo o gilala wina Allah
anati Sinthiou Poular bari di wadana yara so maga yako pindini kam yare ama jalle fetende fun wi mon kuras kolle nyon jafo dangam hambi yanja ke gole ya de pole yo ala junu bale mojini patara hele nyon ballen yara so ai hele nyon jingene ne hey ko yemeden yara ko dari do tekat ko dari do yo ala walu men wabene yaren foni hele nyon ballen yara so ai hele nyon jingene ne hey ko yemeden yara ko dari do tekat ko dari do yo alla wallu men wabel trubjol foni